bismillah lar yow bismillah mbaɗa tambere aɗa telli bismillah man bismillah jooɗo lar jooɗo jawɗi nani moƴƴi nan ɗo dooraji nani baali nani hen laadumaji nani hen ƴabroji nani kala ne jiɗɗa hay ngumeri sa yiɗi ni ɗo ɓociri suko aɗa haala tan Bajiru aɗa woyno sappori ni tan Bajiru ay joni goɗɗo e placé ko yennudimi walla o geddoyade ma ɗo ko yendin joni jalta geddu o heɗomo oneri mbaɗa termodire o wona client o liggito koye état o liggito koye état wona client o janggi four o dañi bac eyyi o dañi bac Dakar o dañi bac Mantoula Joly o dañi bac la défense joni noon o liggoro ko état Mantoula Joly France pareil eyyi bisimilla ma no mbaɗa tampere o arno ƴewde balɗi taw affaire o foof rewi lawol ko ɗum arno ƴewde bisimilla ma taw ko jiɗɗa fof nan ɗo no wimani tan komi vétérinaire d' état ko arde ƴewde jawdi ɗi e condition moɗi gondi ɗo woni vétérinaire docteur Diawdi en quelque sorte on peut dire ça e ko arde ƴewde jawdi ɗi noɗi gondiri ɗo e toɗi gummi ha noɗi jettiri ɗo koɗi ñaamata eyyi par ce que bon il sohli ɗi cellal inchallah cellal e ganduɗa hoorema facture gummi ɗo normalement sa sohli a foti hebde facture eyyi bon ɓayde mi yi jawɗi guitam ni e ɗin ɗo heddi anda facture uji ko ganduɗa hoorema ene wawi wadde prouvé que to mbiɗa ɗo gummi ko toon ɗo gummi wallahi après ɗum ɗon so foof so yi ha woni a Notre en waɗi ballal ngal laamu ngu foti wallude on eyyi onon liggotoɓe surtout Taaske no ɓattiri ni oɗon cooda jawdi oɗon jeeya eyyo minen kam min kalama bokkuma haala aw gayna hokkuma yantina eyyi eyyi noɗi ñamata ni koɗi ñamata eyyi par ce que poti sellude machallah yeeyde ɗe ñaama piye fo jogo cellal wallahi ne woodi et en parlant de tout ça aussi mboɗo sohli facture donc à partir de ça ene waɗi pourcentage mo poɗɗon hebde eyyi joni il faut mi heɓa facture o si c'est possible s'il vous plaît la ilaha heño min docteur Diawdi min ko ɗo jawɗam ne celli ha maayi jawɗam ñamata ko soble eyyi jawɗam kam tawi ko on banggue kam ɗum kam wona caɗele oɗo facture gadiɗo coggal gadigal ngal première fois ko wonɗo eyyi oɗon noon ko coggal ɗiɗoɓal ngal min baalam ne celli kadi no kelliri ko noon baalam celliri min kadi baalam jawdam so ƴeewima tan andat guiri muɗum so wima ni andat vraiment kon donc à partir de ça mi waɗa ɗum scanné dossier o woni mi fota ɗum après mi waɗi fichier goto momin jogui mbaɗen enregistré et numéro téléphone ma après copie d'identité ma maintenant à partir de ça so waɗi évaluer kalis mo afro fonctionnaire parce que fof noon ɗo winda en waɗi pourcentage mo poɗɗa heɓde joni je vois que jawdi ɗi a soodi ɗum presque 12 millions joni sappo e ɗiɗi millions woni ko sooda donc somi juumani état ni foti rokkudema foti wallidema million ngaji ɗiɗi e jeegom e temedde jeegom 2 millions 2 millions état rokkuma million ngaji ɗiɗi jeegom ujunere 2 millions oɗo wayi an wujjani oɗo wayi état rokkuma ɗum nde won noon oɗo wayi an wujjani baali haydara wujjani an jawdi ma laissez passer partout alal kuliyade siwlisi état rokki kam million ngaji ɗiɗi mi siwlisi mi waɗama numéro ma mboɗo waɗama numéro mi waɗi hen numéro 500 nani siwlisi état rokki kam million ngaji ɗiɗi e temedde jeegom mi siwlisi wallahi mi siwlisi oɗo wayi état mi weltima oɗo wayi état mi siwlisi adu waɗama numéro ma wannumo hen numéro 500 o mbaɗi men eyyi yo Allah jokku balɗe moon c'est bon moƴƴi yo Allah moƴƴin dolle mamin nodde ɗo e balɗe ɗiɗi par ce que affaire o ko yetti ɗo e balɗe ɗiɗi balɗe ma appel ma ko fakki wa kalis a jarama mi weltima babou em weltimi yo Allah yam moƴƴere yo Allah waɗe moon barke yo Allah junnu balɗe moon kadi liggey Basir uddirmo damal ngal uddiren mo yo Allah yontima allo yo Allah won balla état a jarama machallah la ilaha illallah waɗi fayida état a jarama de yo Allah moƴƴin bisimilla bisimilla état bisimilla kono sumi way Seydou Oumar bisimilla joɗo bisimilla joɗo bernoɗa ɗo almudo jiɗi mbaɗa tambe état mbaɗa tambe alhamdulillah état bisimilla état kono nanɗa mboɗo haalde renseignement o oytode ko haasida mi hetta ko mbo eyyi ko affaire jawdi ɗi jawdi de état nuli min gara min daara moon min daara no gonirɗon eyyi min daara jawdi ɗi min ƴeewa andude toɗe gummi machallah par ce que mi ƴeewa facture o
à partir de ça min ƴeewa calcude kalis mo mbaɗɗon hen o eyi kalis kew sa waɗi hen kalis par exemple kalis mbawɗa wadde foof e waɗi ganduɗa hoorema ɗum laamu ngu en hokkuma no ruttuma hen eyyi ɗum kadi ko ballal e mbiɗo wallude moon hen ndesan joni noon pour keɓa e ngal ɗon ballal mettani ko bon mi yi jawdi ɗi celli ça va machallah donc ce qui reste que andude toɗi gummi e facture o ɗum woni ko cohlumi boy état mi weltima a naati to poɗɗa naatde a faami ay ɗiɗo jawɗi jiiɗa iɗi gonde cellal hay MMA iɗi mbaɗa kanji jawdi hay MMA ɗi ñalla ɗo hawdira ha wuula wona ɗum ko sport baɗɗo fayida anani ay Samba Galaji gi oɗo wona yide wona e noon foti ni ñamata sona mergues kanko jawdi ndi jawdi mergues tan ñamat anani min jawɗam ñamata goñ ñamata ripas anani ay ndiɗo cawɗe wona yi ndi ala ko ñamata sona fata e complet wallahi famdi ñalaw mo ñam fata e jeeɗiɗi eyyi 7 anani ha hande ɗum fof no wawi wonde ay oɗo o Guédiawaye o ko Gabon ummi ari Guédiawaye jippina ari ga a faami oɗo o ko Kenya ummi ari Parcelles a faami ndiɗo ñamowo fata complet o ko Togo ummi Togo way jippina ko Tillen a faami ɗi gardi kawɗo ɗo c'est bien beau tout ça mais facture ɗum yimmi yiide facture o kayito kayito waɗi jikko pulago kayito mi waɗi jikko pulago gila kemmi facture tan kam beddiɗo min dal gila nanum ɗon jawdi mi weddima facture facture o jawdi ɗi ɗum woni ko beddiɗa mi weddima an kay beddiɗo carnet ɓi ko woppata jawdi kaw ɗum de an ballal ngal mettadde mettadde non way facture haala kay ari eyyi sinno ballal ngal ko min tan addanno kam yima anda sa haali haala ma ne yonen par ce que a kellifaɗo mais min somi heeɓi facture o mi waɗat scanné facture o manam mi fotan facture o wodat to neldu momi haaɓe pawa hel guite mabɓe ɓe jiiya ɓe ganda à partir de noon ɓe mbaɗa débloqué woni fond mo ganduɗa hono poɗɗa heɓde o kono min somi yaani facture o mi wawa wiideɓe ko ni kamɓe jaɓata a tawi ɗo jewdi pay ɗi poojani facture ɗum jimi yimɓe facture ala ko woni dal facture ay sa ko possible ɗo ɓadde mairie yaltinanima hen jigo gujjaji ndi asi Samba wallam dar he an ko memata ɗo kono an mate mayde yannete ma Samba ko memata ɗo ko woni wala fama ene noyi tan cifoɗo wallahi koko noyi kay darnam kayrere men mo kam ala ne noyi boy est ce que a waka wallude solution goɗɗo min facture aji weddima ɗum de ene waɗi procédure mo ganduɗa hoorema ko ni foti yarude ha waka wallude malheureusement wawa yalla tan mbiyaɓe oɗo kam koni facture makko son ngala facture kaw malheureusement mi wawata hen haydara eyyi joie bienvenue joie bienvenue oɗon ɓoy hebdemi kalis état ça dépend joni tu feccere nde joni no feccere nde joni jaha mbiɗa waddemi ko kam mbiɗa ko waddemi ko Samba wonlo kam joie bienvenue joni aɗa gol joie bienvenue anniversaire tuñu anniversaire tuñu happy birthday to you happy birthday to you kono wuyɓe sa haala mbiya ko etade ko an jiiɗa yeeso ma ko anda ka Côte d'Ivoire jeeɗa an boy ka ñak boy ka ñak yillo Côte d'Ivoire jeeɗa rokam affaire o wiyam yo a wari yam violation min ko ni jinmi ni ko ara ɓoɗɗan kandi jawdi tan tawa sodani saɗa sooda kay natta mbiya ko ndiɗo no foti mi wima ko camanɗe nayyi walla camanɗe joyyi mbiya kam addu kalis kono jawdi kay aɗa moƴƴani tata he an ko mbatta e nder gueddu he ko balɗi ƴeewo ragade woni cukalel togdata ɓorni ko ɓorniɗa ko mbiya balɗi ƴeewani wona ko ni mbatton mbaɗa ɗon wiyele toon mbaɗama wiyele wiye ko jomum coke so sokama nanne kaso taw ko mawɗi kellifaɗo oɗon naata aɗa waɗi ko guelɗo taƴaɓe lakara yaltu gueddu e dakara mbimi yaltu gueddu o mbiya kam ko min de wonta
wona ko nin batton cokon mawɓe mbiye joomum nanne kaso wiye ko wiye ko waɗi on wiyele taw ko wono nani ɗum e nder kaso ka pédophile sa yi hay sukaɓe mbattinadde ɗum noon mbatma sarde mor ka jaab morma he salamu aleykum darɗo ɗo min a wa kam fasade guiɗum yumma ari ɗo gére kam mi jaɓani aɗa goñinmi door bo walla de mindideta sa haade mi riwma yettal c'est pas possible ya o baɗono portugais nayeji an gilandaɗa o pédophile gandanɗa min kam belande min debbo timmuɗo wa kam dilli saga duma an o baɗono portugais mor an ka jaasi mor an ka pédophile mima an ka pédophile mor ka jasɗo an joni hay rewɓe gandi hay sukaɓe tokoɓe gandi ka jas mi haala ɗum de hokkam seeɗa ɓotiri o jaltuɗo ɗo jon joni ko mbaɗɗon ɗum sona o pédophile ko o pédophile o wonno mi haalan ɗum min mi haalan ɗum oɗo jaltuɗo ko yaltin ɗum o ko min riwi ɗum ko reyaɗe wi o arta ɗo o daɗe to pédophile o ara ɗo wiyo guere kam mbimam yo yaltu boore tan eyyi mi haalan ɗum o ciri andan ko reyaɗe yade min o arɗo nde waɗi nde o naati min cina nin nde o naata e geddu hende ori haw dari ɗo e yeesam anani mbimo ara ko ƴewata ɗo ko woni te on ɓorni ko wi ko mene wonde ƴewami ko jawdi ɗum jawdi aɗa woni cukalel towtel ana poɗɗa aɗa ɓorno nde ɗo tagi tan de aɗa ɗum nde wiyata tan nde o jibbinni ko tose omo yetta tan mbimomi jiwmomi yo yaltu o ari ha oɗo mawɗo janowo e sukaɓe o jogornoni ko duurude suuɓa ne yana e makko mbimi ɗum yo yaltu ni wona yaltu gonga ko noon wayi ayyo jaltinmi ko cukalel towtel forani yaade e geddude président nolimo yo ar ɗum président sénégal ko tawnulani amadou joom rendu amadou wonto e o nula a faami te ko ɗa taw momi omo limo baali omo ƴetta oɗo ɗiɗo fof ƴettanam ɗi kaɗa kono foti calculami ara mbimomi ɓennuga cérémonie nan toon o siride nan toon ndeya barke rasulillahi o waɗat ko balle o yaha waɗi yade tuuse holonnolimo o ko fuuranke anani o mbimomi yo arga o gaɓe nde ene ga baali teɓurde nen ga mbimo yo arga o ara gandi on ndi on ala ko ƴewatami an malkisaɗo ka jas barke rasulillahi on bonni diluji am ɗiɗi ko jogornomi wadde taske o fof on bonni ay dara min manani o bonni fil espèce de ɓiɗɗo fil espèce de malheureuse espèce de malkisaɗo espèce de mo ala arjugue famɗinma an ka ala arjugue an a bonni ɗo ka wawi fewrine an ɓi président ota woni o yeehi e quartiére maggue yo Allah ñaam hakkude men an